mi haalani ɗum par ce que concert en mbaɗani Mauritanie mbatten ɗum ɗo e Sénégal hunde fof kadi aussi ne waɗi no yarata mi annda soyde faami kala artiste bawɗo wonde ɗo en e nder Sénégal so wona taw mi yejjit kala artiste bawɗo wonde ɗo en e Sénégal fof mi haalni ɗum kadi des fois neɗɗo ne yejjita min des fois ménage ulam joɗa est ce que a haalni kaari haɓe keeɗi aɓe gandi baya seegen min fof ko hen goni est ce que a haalni kaari somi yejjita tan mi haalnat mi yiɗa woppude hay goto par ce que waɗani concert o tan pour BBMC concert pulago donc sa pelliri naggo wiide ko pulago a fotani oppude hay goto mo ganduɗa yo ma anda mo jogɗa connaissance ma jogdani connaissance en tant que artiste ko mbawɗa fof no artiste comédien artiste rapport graphique ko mbawɗa wonde fof somin ciftodima tan aussi min gara min noddanma hen somin ciftoranima andu kam minen min gañananima hen jour o bisimilla ma par ce que des fois ma woɗɓe jejjitɗa jomumen no jiiɗa kono noon mbiya non kaari haalnani o kay to alors que gonɗe programme way noon mi hefto kala neɗɗo quoi kono min goppani e goto mais côté banggue Mauritanie artiste aji ɗi non min mbaɗa fariɓe te no mi jooɗi ɗo no mi haalniɓe min jogɗa e manam e probléme hay goto ha concert yon wiya mi noddatama pour holɗum hay so ɓen jogdi probléme concert so yonti taw koye leydi mo mi ara mi haalanma ko ɗum woni lawol par ce que leydi ma tawmami kamɓe ɓe gari min jooɗima ɗo juɓɗo en concert ko ɓuuri en hewde gari joddi heddiɓe noddi kam téléphone so tawino ko leydi ma mbaɗannuma après mi noddanɓe kamɓe fof mais ko zone ko concert Sénégal mi wawi wiide manam mbeɗa noddiya wonɓe Mauritanie manam yo ngara mbaɗa déplacé ngara jaggue concert e mbaɗɗo hen fodde mum ene hawre ɓen ɗo quoi en sahaji ɓen ɗo hawre ɓen ɗo par ce que ene réseau ma manque seeɗa DJ du mbimi aɗa nani joni annane ko mboɗen annane non ne waɗi ɗum ɗo seedde mi perte seeɗa voilà ha joni non nice man nanma e mbimi hen sahaji ene hawra taw jomumen nanɗo aɗa andi kamɓe kewano wayrude Sénégal no feewi kewano wayrude Dakar ɗum woni gueɗe ɗe donc nak kala hen gonɗo ɗo hen on tini nanɗo hen nodde ɗum ara waɗa participer comme no genre bon jomumen gardata ɗo hen ɗi nodduma aussi mbawa arde mbaɗa participer par ce que ça veut dire que enen foof ndendi foof ɗum woni gueɗal ngal bon so tawi toon yawti alay saago garten ga hen mi nani e kolce bamɗi concert a nanami no feewi an nanma no feewi ke voilà mi nani e kolce bamɗi concert ma oɗo mo mbaɗata jiɗɗa ko wadde quelque chose qui est différent parce que différence o mi fuɗɗima ɗum famde guila e joni par ce que lien mo jaltin ɗon neɗɗo sooda billet mum taw sans pour autant que déplace aki taw koye weevi mum ɗum mi yiiɗum donc nak so tawi neɗɗo rokkima kacitari wimo wondema rokke hirande aɗa wawi fadde mi nani spectacle mo jogorɗa wadde o firti wonde ko meeɗa wadde concert na e côté pulago te mi nani wonde so tawi wonde aɗa naata e nder concert o ni yimɓeɓe to cikkata wonde natirta ɗo wona oɗon banggue natirta ko fannu banggue goɗɗo BBMC qu'est ce qui se passe ko jiɗɗa wadde ko woni bon ko heewi ene yiɗa waɗede toon kono min ko mbaɗantumami garanti gueɗel gotel concert am e concert heddiɓe jiiɗa no jouyirtumi e ɓe jouyirtini wona gotum mi wiyata manam sa ari manam ma yi ɗum ɗo ma yi ɗo mais rap concert rap concert ɗum a yiyat ɗum minen koye tunnelaji min goni information ngaji gara amen temps réel par ce que liye to mbanmi to ko liye momin jouno ni wiyatano comment dire flow 2019 eyyi ko ɗum gartiranmi ron quoi ɗum ne jeeya ko garti somi ari to mi artira ɗum ɗon ɓe ganda flow o holno wano ɓe ganda kadi ko ɗum ɗo woni concours wona ɓe kalano ko haala live maɓe jiiron live bande maɓe jiiron en tout cas neɗɗo o kala ko sohli o ma taw ɗum toon ma tawron manam hay ka sikkano mais fof kalami ko kote banggue rap ko heddi ko noon e ko wayno ko e ɗum ko moom ko surprise tan ene wawi gara jiiya ka meeɗa yiide construit par ce que neɗɗo a wawa wiide manam e ma wat toon ko hay goto meeɗa wadde ganduɗa tan ko mbatta quoi min ko mbaɗantumami garanti bon koko wone yam ko Allah hokkiyam ko kote banggue rap ɗum sa ari ma taw ɗum toon kote banggue cons ma andu vraiment ɗum ko cons ma andu kadi ɗum to e ɗum ga woni ko jiiɗa wona gotum par ce que min mbaɗa andi no joutumi concert am mbiɗa andi public am aussi ne andi kam voilà ko ɗum ɗon d' accord mais BBMC ko tagui concert o a waɗani prévente 5000
mbaɗa jours ji 10 000 mais ko tagi aussi gaccuɗa en tant que BBMC yimɓeɗe padi concert o gueɗel fewre joni est ce que wonantama nimsa janggo e jaam jomumen gara mbiya wonde non min domin goni ga emin goɗɗi e o yimɓeɓe kewino ga henna et ainsi de suite goto foof yiiɗi yebde concert waɗa cons ni yiɗiri tigui rigui waɗirde cons ni taw dañata fartange wawde cons par ce que minin jiiɓi lien o nde mi huul ne wajo ne baya neldiminani mboɗo ƴeewa lien o ne ko ene yarata ne sifrima mi holluɓe ɗo hen mais mi huul ko fuɗɗi tigui rigui ha joni sodde billet mumen hen ko tagui mbiɗa wonde ko jours ji o wonata 5000 e sa famille VIP wona 10 000 mais ko tagui a waɗani 5000 jours ji mbaɗa ɗum tigui rigui 10 000 en tant que BBMC ɓoyɗo fadede e nder Dakar BBMC pusto Fouta Sénégal fusi Fouta Mauritanie ha hande ala ko heddi wonɓe extérieur nana teɗano ɗumen mi nani e kolce babdi ha par ce que min komi nanoa oɗo sikku wonde ko yaare dow majjum ko mi anda ɗum de min ko ɗo min goni ayen Djibril Diaw Galsen mi kam hol kalannomo ɗum min réunion ji monɗi so mi arani mboɗo mi toon donc ce qui est l' essentiel holko tagma wadde billet 3000 ko yidde furankoɓe ɓe puso toon walla gaɗo toon walla ainsi de suite walla ko holɗum bon wona haydara aɗa andi comme no mbiɗa nane ni rek walla comme no mbimi ni yimɓe ɓooyi namdade BBMC pourquoi a joine ɗo en concert e nder Dakar min nanguimi concert comme si pina wiya pourquoi a waɗani album ay pourquoi a waɗani concert ko heddi ko fof eɗen mbaɗa son uji en jar ɗiɗon afruji ay consuji en mbaɗi en tourni partout mais pourquoi en mbaɗani concert Dakar donc pour mbaɗen concert Dakar so wontino min komi jar ko kalis tan ɗaminnomi hen manama ha heewi ko ɗum ɗaminnomi hen tawanno komi signodira e contrat ji ko ɓooyi oɗo concert mbiɗa wawno wadde ɗum ko ɓooyi mais ko ñalande nde ko amanda soyde faami ko ñalande nde saaha o ɗum yonti aɗa sago waɗe par ce que en mbaɗi album mo gandanɗa hoorema aduna fof aussi heeɗimo ɗum mon fof aussi yiyen hoɗum jogui hen weltare mais kal mo kalanɗa wiyan walla kala namdiɗo mo wiyanma minen de manquiran ko concert Dakar e ko wona Dakar kaɗen tan e Dakar o ɓaade ko Dakar tan kalten wona kaɗen e Dakar ko donc c'est fallait ko mbaɗen ɗum ɗon quoi en plus kadi aussi sa ƴeewi hande kadi to yimɓe jarte ɗo leydi ne metti mi hamdi gueɗe ɗe fof koko kali quoi tu vois te puis aral concert ma tan ko no wiyatno ko fansiji ma jamma e ñalam suba e kiiri mo jiiɗa hen fof aussi nene liggo te et puis to yimɓe jarti ɗo enen gandi franchement ne metti donc en ƴewata ƴettude wadde biyeji ɗi rek manam ƴettude wadde biyeji ceerɗi manam ƴettude haalis o tan aussi hatine e koye munen quoi eɗen jiiɗi wadde show eɗen jiiɗi fijje e jalde kono kadi ciftoren hen kadi to leydi ndi aussi yarte ɗo quoi anda soyde faami quoi mon fof aussi wawa arde taw addani toon manam kene ɓurti downu c'est fallait ko hande hay sen mbaɗino billet 15 000 walla 25 000 mboɗo yerana yimɓe fof ngara ɗum mbeɗa andi ɗum très bien quoi mais kadi ko accude hakkille accude miijo e rendude yimɓeɓe quoi andude jamanu o aduna hande to tolniɗo wadde leydi to yarteɗo aussi ustude mum fof aussi wawa arde toon ha mum fof aussi kadi wawa arde taw nimsittaji quoi taw kadi waɗi koko wawi après jeune concert en tout cas dal ko pour tan en jour wona ñalande wona jam e kisal wona weltare aussi wona kadi aussi koɓe jangare ko heddoto aussi e hakkillaji mabɓe quoi kono côté banggue haalis o minen manque ardinde ɗum quoi voilà juste tan won ñalande quoi won concert ganduɗa concert fulɓe fof voilà c'est ça d'accord mais kadi aussi artiste ene moƴƴi hen aussi ce qui est l' essentiel kala ko neɗɗo gollata kala ko gandanɗa hoore ma aussi aɗa andi ɗum ɗo ko ɗum woni ko mbaɗɗa meccal ya taw aɗa wawa yiide hen hoore ma ne hannirta ni henna donc à chaque fois enen e nder koye men toujours so tawi eɗen kaala mbiyen wonde ko même pas ko mbaɗɗen ɗo ko eɗen mbawi yiiden ko ɓuuri ɗum ɗo pour pulago ouais effectivement pour pulago mais hande BBMC ko weltinta pulago ko et aussi ko waɗi tigui rigui ha joni e rap pular ko ce qui est normal hande rap pular ene foti yobde BBMC sato rap pular ene foti yobde BBMC auto pattam lamijo taw aussi ko range rap pular ene foti wawde ɗum ɗo ɗum noon pour ɗum wawa heɓede BBMC ko namdal noon pour ɗum wawa dañede e nder game o e nder rap o hol stratégie mo yimɓeɓe poti wawde wadde de telle sorte que ha hande mbawon hebde keɓɗe ɗe keɓaton ɗe wonɓe caggal mon ɓe e puusoɓe on ɓe aussi mbawa dañde aussi eko dañete kone haadirtini hen bon DJ du kalɗa ɗo ko hunde mawde mbiɗa andi somi mbaɗa haala ɗum mi wawa gaynude ɗum quoi yimɓe a wawa poursude aussi haydara nane ko ɗum woni ko puɗɗunomi haalde seeɗa min sa wi aɗa haala ko potmi yoɓede ne heewi heddoto nak min nak mi wona manam kewɗo hen haala à chaque instant wadde communique ni quoi ko Allah addata ko aussi ara tan tu vois ɗum tagui nane mbeɗe essaye jubbandemo e ɗeɗon gueɗe mbeɗa yima won yimɓe wonɗo ko kamɓe poti accude yimɓe e hakkillaji quoi minen min tottiri fof ay ko jiiraɗo hen ko mbiɗa waɗa ko mbimami ko min o tan estapa
tagi musique ene waɗa yaha ben instant heɓɓe goppa ɗum a waɗa découragé tu vois goppa fof kono minen ha min ɗo parce que yidde nde nan ɗon quoi holko woɗi min kadi amin jogui concept amin jogui aussi lawol donc juste ren ko pour yimɓe ɓe mbawi wattude amen hakkillaji aussi joɓ amen fadde amen ɗum noon wona force a wawa rewde yimɓe mbiya banne kam ɗum ɗo walla mbaɗe ɗum ɓiɗa min bo min mbiyatano mais komin poti wadde ko min mbaɗ heddino aussi koye mabɓe voilà. D'accord, c'est bien bandiraɓe on nani on paami on teskima te aussi min mboɗo lance ɗo message goto mboɗo yiɗi noon bandiraɓe kedoro kam hakkille ne tawno wonmo no wima a fayi on so defi defti nokkantama enen kewi haalde konngol mais konnguɗi ɗi en kala tan pour haalde mais en kutorta ko ɗiɗon kongi par ce que enen kewide ko bande ñaami tuuti ɓuuri ko goɗɗo ñaami doɗi donc nak solidarité men o heewi wonde tan ko ñande pulago mema junior baro watto vidéo el min BBMC tigi rigi yalta haala mum diji ɗula même chose e nder oɗon tuma kono so tawi neɗɗo dañi programme dañi activité dañi aussi événement enen fof poɗɗen ko wonde solidarité poɗɗen ko wonde neɗɗo goto hande son jii waɓe no Ouzin Keita en enen jimo ɗo hen no Bronx barigo on son goto o taguimo wadde tour du monde wona haydara ko jinganede tan police mbayen ne jima ha joni sipah enen jima tigi rigi liɗɗi enen jima ainsi de suite ko jinganede tan woni ɗo haala ko noon joguiɗo talent mo gandanɗa hoorema hande ne jogui potentiel mo gandanɗa hoorema hande ko beltinowo rendo à chaque fois te aussi sa heeɗima ɗum a yiyat hen fuutankagal sa heeɗima ɗum a yiyat hen hoorema sa yiɗima ɗum a yiyat hen needi sa heeɗima ɗum a yiyat hen amour sa heeɗima ɗum a yiyat hen yidde firtude et ainsi de suite donc nak waaɓe noon so tawi wonde ene mbaɗa concert aji hay rappeur baddo e mum clash ene foti ɗaccude kala ko jagguno ara il faut solidarité gonɗo États-Unis o wona e nder men solidarité gonɗo Nigéria o wona e nder men solidarité wonɓe ɗo hen e nder jolfuɓe ɓe koreji men ɗi wona e nder men c'est parce que a yiyat Amérique rapport uji ene ñamodira kono kala ne rapport yaltini album rapport foof arat sooda waɗa streaming et sa famille dans ce cas toon to Nigéria aussi la même chose donc nak affaire o ko solidarité o wawata yawrude solidarité o noon woni an woni min woni goɗɗo woni goɗɗisiɗo neɗɗo o wawa wiide wonde haade o wona rapport am tan mi arta concert makko ɗum fewani quoi parce que annene so rapport ma kewni aɗa yiɗi wonde haymo wona fans ara concert o pour wawa wadde assisté ne haadirti hen donc nak mboɗo yiɗi gadden slogan goto slogan o woni holɗum concert BBMC o puɗɗoɗen hen holde puɗɗortoɗen hen BBMC nan oɗo concert ɗo hen e nder Dakar kala jaggunoɗo ko jagguno yo ɗaccu ngare coden biyeji ɗi ha wiye wonde tigi rigi guichet fermé o waɗi kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema aɗa wawi aɗa hattani aɗa wawi sodde biyeji coda 2 bloc coda 3 bloc e nder oɗon tuma e nder sodde 2 bloc o e 3 bloc ɗe kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema jiɗɗo yaade junggo mum yettaki keeci mum garon mbaɗon hen juuɗe mum min de ko hooram gandumi kala neɗɗo mo gandumi wonde so tawi mi téléphone ma walla so tawi wonde mi haalde ma aɗa wawi sodde bloc walla aɗa wawi sodde 2 bloc walla aɗa wawi addude contribution ma je vais le faire je n'hésite même pas parce que dictionnaire labɗo hatta sa haftima nawra copie ma quoi parce que so tawi hunde nde sa waɗini neɗɗo moƴƴere so ɓeydanima usratama c'est ça so ɓeydanima usratama ɗum won l' essentiel ko donc nak woto gonen haasideji e nder koye men ha mbiyen wonde en ballodirta e nder koye men so tawi bébé ene waɗa concert jejjiten classe uji ɗi jejjiten jofodiral ngal jejjiten goɗɗum e goɗɗum ngare mbaɗen mo support e sa famille enen fof ndenden keɗen caggal makko yimɓeɓe mbaɗa événement o wela janggo e jaam kanko aussi haysuno noddaka e concert goɗɗo on wawi arde o arana hoore makko waɗa participation walla so tawi woodi ko poste makko o sooda biyeji walla wi wonde fansiji makko onon fof ngare ɓabbiroɗen mbawen wadde neɗɗo assisté donc nak yimɓeɓe gandat holko woni business enen noon ko ɗum woni probléme men so tawi neɗɗo o aɗa darda ɗum yitere gañgu walla darda ɗum yitere rivalité tan cikkata wonde ko gagnoma donc rivalité finirani hay batte eɗo banggue gañgu neɗɗo o aɗa wawi ɓurde mo kono noon so tawi liggey yonti onon poti liggoda tan aɗa andi wonde sa liggodima e makko ma heeb hunde tan ɗaccu gañgu ngu pawa ɗum ɗa ƴeewa intérêt makko o daña hen janggo e jaam so paari continue on classe uji continue on goɗɗum mais ko oɗon esprit woni ko ala e hewɓe e men ɗum woni caɗele ɗe donc nak mbatten hen hakkillaji ɓe fewi concert oɗo BBMC onon fof gardon e keewal gardon e peewal mbason darade boowal ne tawno aussi ko concert mo ganduɗa ma ɓoyɗo faɗede kono mboɗa andi oɗon conseil kam so tawi tan o waɗani guichet fermé mi anda wonde pulago ɓe curkat kono ɓe kuɓata ala momeraki elage non ala momeraki ko artaji probléme o fof ko kalɗen ɗo ko probléme o fof ko artaji men ɗi ay sen kalɗen artaji men rek après voilà non ay artiste ɓe mbaɗa andi wonde eɓe jogui en mais fansiji ɗi so tawi jaɓani artiste ɓe gona hypocrite tan ɓe gonta non probléme aɗani wona côté min fansiji ɗi so tawi ɓe jaɓani ay so artiste woni artiste yiɗana BBMC
so tawi an aɗa andi wonde ko BBM so ɓamtima tigui rigui ha joni ko rendo ma ɓamtoro accu ɗon fansima o to berloɗama to ganda wonde ko hypocrite so tawi concert BBM tuyi gara mbaɗa participer gara aussi coɗa billet ma gara mbaɗa assister haɗata fansima o ko fansima tan ɗum won l' essentiel ko solidarité mo kalta o a fonno adrade koye artisaji ɗi aɗen hande eɗen mbiya wonde sen mbiyamni rek ndeysan mbiyanno rapproji Mauritanie probléme toon kamɓe hayso ɓe ñamodiri e nder koye maɓɓe hayso ɓe ñamodiri e nder koye maɓɓe eɗen jii so événement maɓɓe waɗi kamɓe goto kala jaguiret événement mum goto kala waɗat vidéo mum waɗa jagga communication goto kala so nden yonti hayso ɓe mbarodiri so nden yonti goto kala opata haaji mum ara waɗa participer so noddama ara waɗa participer ara a yiyat ɗo concert waɗɗo BBM si ƴetta téléphone mum exemple BBM ƴetta téléphone mum noddo arsaji foof pour heɓe maɓɓe vidéo ji ko probléme pour ɓe nelde photoji maɓɓe mbanne affiche ko probléme jour ji pour ɓe gara heure mo poti arde ko probléme pour ɓe monta heure mo poti montude ko probléme et puis so jomum ari sikko concert o kañum waɗana ɗum yiɗa montu 300 on yow ya hir an ya tardu arde ya hir arde gara jiiɗa montu 300 on walla 400 on gara pota addude public an gara pota addude public pour jagge e concert o pour jagge e oɗon jour gara gadda yimɓe nayo yimɓe jeeyo mbiya kam foye totte badge ji ɓe naata walla gara gadda yimɓe après a waɗi toon 2 heures mo gonɗa heure mo poɗɗa nadde o après oɗon heure yonta heure mo poɗɗa montude oɗon heure yonta taw montra souvent ko arsaji il faut kalne yaltinen ɗum ɗon kalne arsaji gonga arsaji kala to yaha arta probléme ɓurɗo hen hewde koye arsaji goni arsaji tardini yimɓe arsaji lori yimɓe arsaji lefti yimɓe aɓe jeeya hen il faut kalne mboɗon gonga arsaji men billahi wallahi kala ko tardini ramme hande eɗen mbiɗo wonde fansuji walla ɗum ɗo wallahi arsaji ene jeeya hen an aɗa andi koye programme gonɗa ko hen mawnuɗa jamma e ñalawma aɗa yi ko mbatten hen daj an aɗa yi ko mbatten hen daj aɗa yi ko nanaten hen en keɓani hen bujjo en keɓani hen buddide mais kala ko tardine walla kala ko waɗen solidarité arsaji oɗon en jeeyani par ce que ɓe gondani ɓe jiidani koɓe kalata ko eko wone mabɓe ko wona gotum goto kala yiɗani ko hoore mum neɗɗo hande pour mbawa wadde avancé min mi ƴettata yeeru e visa bi vise oɗo kala programme baɗo vise kala ko neɗɗo yaltini hewde famdude artiste gona cukalel gona mawɗo vise wallahi hande yo raɓo won kanko ƴewani pour hande yo ɗum ɗo ɗum won quoi yo kanko yo won kanko yo musique o won yo yah visa haalima haala makko sam souvent min mi joɗoto min yewtude makko mais sukaɓe oɗotma imposé balle sukaɓe ne jogui talent oɗon probléme oɗon ɗum ɗon il faut artisaji men ganda ɗum ɗon il faut artisaji men pamodire ɗum ɗon mbawen wonde neɗɗo goto gonen haɓere enen tan e mbawa posé hay so jiiɗi wallude en tant que kamɓe ballodirani koye mabɓe ɓe gona neɗɗo goto billahi kenen tampini koye men mais en jaata mais ɗum tan haadi concert aji men yaade ɗum haadi concert aji men hewde ɗum haadi programme mumen fewde artiste aji ɗi e nder koye mumen kamɓe koye mabɓe il faut ɓe nana ɗum ɗon haqqillaji mabɓe ɓe mbawa wallude gonen mbaɗen solidarité gonen neɗɗo goto concert aji men kala concert mo mbaɗɗen sen jaaɓi enen sen jaaɓi en mbaɗat guichet fermé en jeehen laabi men mais ɗum ɗo en tant que waɗani enen tampini koye en mbaɗa koye men rek mais oɗo événement mom o woni derrière événement ouais woni probléme o les plupart artiste aji men eɓe payda gueɗe ɗiɗi déjà ɗum ɗo ɗon mboɗo sikki noon ko wase wonde maîtrisé tigui rigui ha joni kono wiye ha joni carrière eɓe payda réussite sa famille eɓe payda réussite et buzz ce n'est pas la même chose jogade buzz jogade ɗum ɗon so tawi wonde a waɗi ɗum e carrière ma tan a famat par ce que jaltina morceau walla jaltina ha joni album il gotel cikka wonde so tawi a dubbi so asma noon telo sa dubbi en fiɗenma ko rutoro donc cikka wonde neɗɗo foof ko an ɓuuri ɗum so ɓooyi seeɗa aussi a waɗat hoorema ridiculisé quoi c'est ça donc nak vraiment vis-à-vis mo kalɗa ɗo hen o ko neɗɗo beɓɗo liggoɗa to hen gon par ce que en liggodima e makko e événement makko mais ko neɗɗo baɗɗo reconnaissant par ce que événement o yorne konko noddi kam téléphone personnellement omo jarnami c'est ɗum ɗon kadi aussi ko reconnaissance woni ɗon donc kadi en jii communication mo jogui o en jii darde no jogui nde en jii aussi fandare makko e nder Rampulaar donc nak chapeau à lui heddiɓe ɓe kala ƴewɗo hande BBMC en ƴeewe vis-à-vis en tan mboɗo sikki ƴeewe safara en mboɗo sikki aussi ma waw tigui rigui ha joni gollade ko poɗɗa gollade e nder carrière ma ko ne haadirni hen wotoɓe kuludir yoɓe cuusodir surtout aussi concernant e côté événement ji ɗi donc ko heddi ko alay saago garten e toon to gandanɗa hoorema woni Douta Seck bandiraɓe il faut aussi junior memo noon min concernant e côté organisation o hewɓe concert aji kewɗi yimɓeɓe ne gara concert aji keewa organisation waɗa débordé mais est ce que hande sécurité cohlaɗo concernant e côté concert o sécurité o ene timmi
yimɓe ɓe ne mbawi jogade hen yakar ma bébé dañ fartangue wawde tigui rigui wonde en l'aise e dow scène mum wawa wadde concert ne foti wawde waɗirde concert ni te est ce que aussi so tawi neɗɗo yeehi ha taaƴi biye mum VIP ma jooɗo to VIP foti joɗade ɗo hay goto darantata ɗum te aussi ma hucciɗe on mo gandanɗa hoorema kañum woni rappeur o ma yi événement o foof ne yarata ene sifori est ce que ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni arɓe wadde concert ɓe est ce que eɓe jogana sécurité de telle sorte que beele soɓe gaari eɓe mbawa dañde concert moɓe jiiɗi mbawa dañde o ha timma. Ok, avant tout mi salmina noon sa wono nan gardu ko ɓerde souvent ɓerde en jinga quoi bébé mi salmini on élage mi salmini voilà ko yewata ko fof voilà no mbiruɗa ni ko affaire goto baɗi important souvent ko yimɓe men ɓuuren hewde ɗum hulata ñanden samara haala ɗum mbi mboɗo wi hande est ce que won événement baɗɗuɗo rek waɗi réussite wona wadde concert hebbino concert woni wadde réussite ko mbaɗa concert ma publiquement ara yeeɓa welto yeeɓe jaam hoote jaam taw ala désordre ala probléme ala haydara ko ɗum ɗon wonde wonde réussite concert en fait Djibril Diaw Galsen ɗum noon ne wawi arde hen comme no Farba wini min aussi wonko mbawmi haalde hen seeɗa ko heddi ko bisimilla awa nadde par ce que hande en namdaki bébé e o son ko ɗum ɗon non c'est pas ko événement woni mais côté